ko jaylembi ɗo ko jaylembi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu sobiraɓe sakkiraɓe on kofnama on gaɗanama barka fajirare alhamisa ko bomi wiya nasade joweetati lewru sapporu ko lewru yarkoma hitande 2020 ɗum wakkatire nde waɗugo gite ha dow jeyleɗe leddi Cameroon daga kode radio international e non bo daga Hausa Fulani radio international en puɗɗira be jayde witende Cameroon Tribune hokkititgo kuuɗe ha nder diwe ngam bo ɗum waɗa yeyɗingo laamuji jagoɗo arandejo ɗo yawɗina Kenya ha jonde arandere nde sarwitinorde yeyɗingo laamuji hitanuji 2020 ɗo Joseph Dion Goute hokki bakin nyalɗe joweetati ha ɓen jagorɓe ɓe ko ɗum larani ngam bo ɓe gerɓa ɗereji ha jagorɗo mo halfitina yeyɗingo laamuji ha nokkuje ha ɗum timmina dedei hokkititgo kuuɗe ɗen no ha nokkuje pamare egal ko larani jibaji majum ha nokkuje bo ɗum hokkama ha yotta 30 lewru sapporu ndu gonɗen ɗo egal dawla bo kayum bo ha 30 lewru aranderu hitande 2021 en poti en pama ɗon majum daga bildol ɗiɗaɓol yottugo tataɓol jeyde wiyetende Cameroon Tribune le jour kayum bo wi en biyeteɗo Claire Atangana Bikuna kayum on laati batonier keso wato kanko on no ardani kujjikinkoɓe ɓe leddi Cameroon marɗo bakin duuɓi 59 on majum suɓama a Kenya ɗo ha jonde ƴewnande ko wiyete extraordinaire ha sandu ndu kawtal kujjikinkoɓe leddi Cameroon o wari o jooɗi babal biyeteɗo maître Charles Chakute Passy on majum maynama en poti en jangalon man ha bilitol tataɓol jayde défi actuel kayum bo yaari en ha gal wakkere nde ngalu leddi Cameroon Louis Paul Motase maɓɓiti habre be ɓen nyamanɓe ceede dawla leddi Cameroon bila huugo on majum ɗo larta ceede yoɓeteɗe e nonno ceede ɗe ci'e e ko nandi eman ngam bo ɗum waɗi ɓeddari bakin milliardji 4 ɗe franc CFA nder hitande 2020 kadi hani hunde nde ɗo nde darne en poti en paama ha nder jeyde wiyetende défi actuel le message kayum bo wi en yaadu ndu 22 lewru jowenayabru dambordu Maurice Kamto ɗo tokkitini ha jotta fu ni Maurice Kamto ardaniɗo MRC ɗo tawi ha saare muɗum e non ɗereji ko ɗum yaari ha gal wakkere nde ñawordu gallure Yaoundé wurtinaka ha jotta fu en poti en paama ɗon man ha bilitol tataɓol gal wakkere nde opération e perdie taskaram ngam hokkititgo ceede ɗe dawla ceede gujjaɗe ɓe mbi soyde laaɓe ndam ha haala Edgar Alem Mebengo jagorɗo mo halfitina denal ɓoymajo leddi Cameroon en paman ha bilitol nayaɓol jeyde mutation kayum bo wi en Amsterdam ɗo ɓilla Yaoundé kujjikinko mo hoorejo MRC Maurice Kamto wi ɗum ɗowtanay haqqeji ɓiɓɓe adama ha nder leddi Cameroon e non bo o sappi hoorejo leddi Cameroon mo laɓangi daraja muɗum Paul Biya en poti en pama ɗon man ha bilitol joweneyaɓol mutation info matin kayum bo wi en cuɓiɗi diwe soyde sirri kayum on woni sababu ha soyde pamtotiral nder Jambiya RDPC ngam adanugo nokkuje ɗe kuuɗe ɗen ɗo tawe mbuñaari fasikari ko nandi e majum ha jonde nde ko ardanama be biteɗo Jean Kuete bindowo ha Jambiya biteka RDPC en paman ɗume on ɗo sala nder Jambiya ka ɗo ha bilitol tataɓol jeyde witende info matin ñalomare alhamisa ɗo le quotidien de l'émergence kayum bo wi en CHAN hitande 2021 e non bokan hitande 2022 nokkuje ɗe kuuɗe ɗuɗɗe on ko wudinama ngam bo o ceede yoɓaka ɗume on waɗi en gaɗa gite ha bilitol jowaɓol ngam bo famugo nokkuje ɗe kuuɗe ɗen e bo ɓe on laati ɓe yoɓaka majum jeyde le quotidien réalité plus kayum bo wi en ko meeɗay yi'ego concours ko bo pondi nasugo ha enam hitande 2021 ko wala ɓillaji en poti en pamannoy on hunde nde salori do ardungal biyeteɗo Sumbu Angula ɗum meeɗay yigo bani nder leddi ndiɗo bila ɓillaji goɗɗi en poti en pama nder jeyde le quotidien réalité plus e bo ɓe mbi en no ha Bibey nda ko renata merjo o biyeteɗo Martin Savom kalara kayum bo wi en moy on fahin ɗo wada Paul Biya be Mekuku Mbondo on
ardiɗo yilirde ha CNPS ɗum mo tawi ɗereji goɗɗi ko windanama daga bindowo ha ardungal leddi Cameroun ko yerɓani on biyeteɗo Mekuku Mvondo majum, amma ɗum laati ngam ɗum wonna inde mako. En poti en pama ɗon majum ha jeyde wietende Kalara fajirare nde ɗo. Forum libre kayumbo wi en noy on sumbu Angola fasikori e derke'en ha leddi Cameroun. En tawan daga bilitol tataɓol yottugo bo jeneyaɓol ha commune Kongsamba arana bo LH Umaru hokki wallinde muɗum ha cuuɗi jangirle ko wiyete paquet minimum be ɗemgal faransawal. Le quotidien de l'économie kayumbo ha gal wakkere e nde nyiɓalo se makɗo ɗaɓɓita ceede ngam ɗoftugo taskaramji muɗum mo cembiɗɗi. En tawan ha bilitol ɗiɗaɓol ñiptugo diwe ɗiɗi wayla hirnange e fombina hirnange bo nder jeyde wiyetende le quotidien de l'économie ɓe famtini en Misra ko bo mbiyen no Égypte ɗo taski ngam bo ɗoftugo polbiya ha bo ɗum ñipta diwe ɗen. ɗum man famama ha wakkatire e nde notowo ko bo mbiyen ambassadeur jo leddi Misra waɗi gilla ha jagorɗo mo halfitina kuuɗe towɗe leddi Cameroun ñalomare joweego lewru sapporuɗo biyeteɗo Meda Kamal El Melegi yalɗiri ha nokkude nde kuuɗe jagorɗo e bo ɓe en gewtidi juɗɗum masine. En paman ha le quotidien de l'économie. Afrique environnement kayum bo wi en Yaoundé Njoɓa laati commune wa ɓurduga laaɓugo ha nder fundi. ɗum laati ha nogas e nayabre ñalomare nde les e duniyaru ngam jonde berniji jowi lewru sapporuɗo ɗum suɓi Yaoundé Njoɓa be wongo ha arande nder jongore nde fundi majum. En paman nder jeyde wiyetende Afrique environnement. Le quotidien numérique d'Afrique kayum bo yaari en tawon ha leddi Burkina Faso ɓe wi en cuɓɓol hoorejo leddi seni sandundu suklanta cuɓi ha leddi Burkina Faso majum gonɗini candidat en 14 dow nogas e tato ko ɗum joƴini. En tawan ha bilitol 11 ha leddi Mali Soumaïla Cissé lundankejo yoftama ɓawo bakinno lebbi joweego ko ɗon tawe ha juuɗe ɓen hulniɓe. En tawan ha bilitol 9 e non bo ha leddi Djibouti gal nyaw paɓɓoje ɓe andini en nder jeyde nde ɗo wurtugo nolde wonde nde cufi ɗum man waddi hulnare. En poti en mbiɗita ha jeyde wiyetende le quotidien numérique fajirare nde ɗo. Sobiraɓe sakkiraɓe ɗi on kubaruji ko tawete nder jeyde ɗe leddi Cameroun ñalomare alhamisa 7 lewru yarkoma ko bo mbiya lewru sapporu hitande 2020. On gettama e watan gomin hakkilo tata bo goyite e sengotirgo yamin gal wakkere nde Facebook ha kode Radio International non bo ha Hausa Fulani Radio International. On jarama. Ko jaylembi. Ko jaylembi. Ɗo ko jaylembi.